bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on jettamo e jewte meɗen biyeteɗo Jamma Janggi e Suudu Boubou ene bismiɗo hande koɗo tedduɗo ɓinguel men miñiraɗo baɗiraɗo musidɗo meɗen kadi mo keptinɗen e yonta mumen hono Ibrahima Samba Malal Diallo ɗo e Dabe Odeji. Ibrahima Samba Malal Diallo ko étudiant à l'université de Dakar kono noon won noon aduna waɗi ko cugge e cagge aduna waɗi ko caggal diine ma ko jinnaɓe ma ewa jinnaɓe ɓe ene jogui saqqaji seeɗa e banggue cellal o woppi ko jangganno ari yidde wallidde ɓe arde wallidde ɓe wa noɓe ballirnomo guila nde woni cukalel arde yurmade ɓe wondude e mabɓe e wadde kadi ko foti wadde ɗum ɗon noon jangde yawtata nde jomum ummi fo ma hebto bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ko on woni garɗo hande mo poɗɗen yewtidde ɗum noon eɗen paami tan ko ɓiɗɗo duwanaɗo won ɓiɗɗo biyannoɗo ko jangde mum taw ɓeɗo babiraɓe naywi jeehi hankkandi ha jettiɗo haaju makko ala hen walla taw mo jogui mandaji omo nelda walla mo jogui téléphone omo nodda kono noon won ko soɗetake won ko hoccetake won ko dañetake ɗanngal won kadi ko dañetake e jangde jinnaɗo ko ngaalu manggu gonɗa so neɗɗo wasi ɗum goto wonta heptu ɗum noon e garde makko ɗo ene salmindemo goho hawnaki mo salminde ɗo joni joni rendo ngo e kadi e bismademo ɗum noon ceerno Ibrahima Samba Malal Diallo bisimilla ma salmin bandiraɓe. eyyi assalamu aleykum heeɗiyankoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on beltanama ononni e surtout kadi mboɗo weltano hono ceerno Yaya e oɗo invitation nde tawno yewtere nde kadi min diguininomo ɗum ko ɓooyi e kanko noon e moƴƴere makko e malgré les rendez-vous raté moƴƴere makko e foof tagui tan min dewi hen ha hande oɗo kiiɗi min mbawi arde min mbaɗa yewtere nde eyyi min puɗɗiriman bisimillahi rahmani rahim noon yo Allah hokkumin kadi gaynide alhamdulillahi rabbil alamin donc mi weltima tan dal ɗum mbami wiide e dabɓa ga ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe hettotoɓe ngoɗo hello en andi koye nder Fouta e budde mumin goni haade ko Dabe Odeji ɗo ɗo min goni ɗo oɗo kiiɗe kirɗo on jii bamɗi ɗi nana kana beyi ɗi nana meela baali ɗi kañumenne kadi nana natta wuuro hankkandine kala ko dawno e ladde nana jofta gam artude e nokku muɗum minen emin jooɗi ɗo e nokku amen emin coyno weeyo welgo ngo leɗɗe nayotoɗe ɗe saynisaji ɗi ganduɗa kañumen ko coñaɗi e ɗo min ganduno hanki ko leɗɗe mamaji gonno ɗon gawdule en ɓulɓe en jaaɓe en e ɗo min mbiyanno tiilo e tellade harani en korɗo dogi en emin coyno ɗo wendu Amar Gamo en e ma keefa en e hurmel kanhanɓe lekkel ba mawɗo e dingal diadiaɓe wuuro nere oto banggo juma mabɓe e jama mabɓe ɗum noon Ibrahima Samba ayi ko kalmi ɗo ko hanki men ko kala hande garɗo omo yiyano ɗeɗo leɗɗe yiyano ɗiɗo beeli yiyano ɗeɗo kolaji andata ko wonko wonno ɗo sikkata hande aduna mum fuɗɗi an Samba holno jiiruɗa hanki meɗen ɗo e Dabiya mo tawɗa bamma ene guure dow mum masala haaji e gurdam ɗo ɓe gurduno e hoddiɓe mabɓe e onon hande yaaɓe ha jalti werto Dabiya jeeya e nokkuji teeru koɗɗon toon université ji oɗon jangga oɗon bitta oɗon naata e lowe lugge ɗe ganduɗa jinna mon meeɗani yiide meeɗani nande meeɗani famde guila Karla Marx en hay Lénine en guila e président Mamadou Dia en hay Modibo Keïta en ewa guila e Dia Ogo ene manna en Tondio en guila e almameɓe guila histoire géométrie systémétrique arithmétique guila defte janggaɗe istiloji crayon ngaji ko wawi wadde e wawde nafde e andude jangde e jangguinde windude e wawde humpitade hande anglais e français e ɗemɗe goɗɗe no wayi hewde nafoore no wayi hewde ngaalu kono noon aɗa andi ɗum ɗo foof e hewde ngaalu goppuɗa ga ko ɓuuri woni ngaalu yummani wuuri bammani wuuri e ko e leydi ma arti joni noon holko mbawɗa sifade ɗo holko mbawɗa sifade ɗo ko yimɓe poti heddorade janggo e jaam so ɓeɗo jinnaɓe jeehi no ɗeɗo kolaɗe jaarini kala gannoɗo ɗeɗo kolaɗe so ari ɗo hande ɓerde mum ƴogat so tawi kadi yiiɓeɗo jinnaɓe hande naywuɓe ewa ene anda fayani ɗo yooɗi saabu goto men foof ene andi manggu ko lekki dani maayo holko mbajoɗɗa yimɓe
holno jiɗɗa renno go wonira holno jiɗɗa daabi o wuurda holno jiɗɗa leƴƴi ɗi pamodira holno jiɗɗa janggo e jaam yimɓe mbaɗa e nder wuuro he ɗum ɗon noon Ibrahima ɗaldima konngol. eyyi ceerno Yaya a weltanama kadi a hokki kam ɗo kene waɗami wadde récit kam vraiment a weltanama kadi gadiɗa ɗo haalde ko rendo men hannde tariki men ki e tariki men nden holno wano eɗen gandi wona gotum tariki joni ki sen daari ɗo tan to gonɗen ɗo e daabi ko waɗen entouré ko leɗɗe ɗe no janiri ni e gueɗe kewɗe wayno waɗi waylo walo ko gandanɗa hoorema jiida kadi eko mawɓe men gonduno nden ko e ɗum ɗon noon ko changement mo gandanɗa hoorema ko changement baɗɗo inquiétant yimɓeɓe haqqillaji men ne wayno ne owi hen nde tawno won yimiyanke goto wiyanno so lekki yani ganda bone jilli guila yimɓe batti darde tan en coyno taw gandanɗa hoorema ko désert ɓolo gandi o désert donc ko symbole holɗum ko symbole gandanɗa hoorema ko pauvreté ɓurɗo wadde extréme woni basal ɓurgal towde taw kadi ko basal valeur aji e valeur aji noon sen nani valeur woni ko hunde gandanɗa hoorema ko teddude yimɓe ɗum woni valeur en mbasi valeur aji donc rien que sa daari tan ɗum ɗo ɗum environnement o aɗa waɗa sentir wonde en mbasi valeur aji men ɓurnoɗi teddude woni holɗum ko respect ballodiral jokkodiral e foof donc ladde oli hankadi e basal heewi eɗen gandi nden ladde nde yimɓeɓe ko hen gurno yimɓe gurno koye agriculture woni ndema yimɓe gurno ko la pêche woni gandanɗa hoorema awo mais joni en jii caggal nde mondialisation ari hankadi tubakoɓe gaddani en kesam hesamagu mumen ɓe batti wiide yo caynisaji walla guese men ɗe ndemanɗen ɗende yo gonti des grands projets hankadi yimɓe batti gandanɗa hoorema taƴde lekkuji walla enen mbasɗen ha gandanɗa hoorema il faut rek ko jeehen coppen lekkuji ɗi il faut tan ko jeehen naten kesam hesamago e kesam hesamago ɗum ngu noon vraiment ne waɗi des inconvénients ene heewi guila mondialisation ari e no ngu yarir ni wonno so neɗɗo so waasi tan basal ne heewi jibbinde jikkuji kewɗi eyyi ko basal ngal jaafo ɗon ko basal ngal jibini jikkuji kewɗi ko wayno gandanɗa hoorema ceergu wongu ɗo ngu ko wayno gandanɗa hoorema manque de respect hakkude yimɓe hakkude mawɗo e suga ɗum ɗon foof ko waylo donc c'est des valeurs occidentales ko gandanɗa hoorema ko ummi ko caggal leydi ari ɗo ene wayno wayle meɗen ha gandanɗa hoorema kala ko mawɓe men mbaɗanno nden ene yooɗi hande ne wayno gandanɗa hoorema ɗum ɗon softi jeunesse o kala tan ko mawɓe men mbaɗanno nden gandanɗa hoorema ne yooɗi ɗum ɗon jeunesse o hankkadi waɗi ɗum considéré ko hunde gandanɗa hoorema ko caggal eyyi kesam hesamago ngu moƴƴani e ngu boni e ga henna minen komin jangguɓe emin jiiya foof emin jiiya winduɓe ene kaala hol importance neɗɗo to ummi ɗo hol importance muɗum fornude ɗum en jii en daari les américains en daari les français kamɓe fof soɓe gaare meɗen ko ɓuri teddude e mabɓe kala ko woni valeur mabɓe ko ɗum ɓe mbaɗata hen imposé pour enen yen ndew hen enen en retour kala ko gandanɗa hoorema ko mawɓe men mbaɗatno ciggen aussi il faut faire la part des choses wona tan kala ko waɗatno nden foof moƴƴi mais enen probléme men ko en goppi ko ɓuri moƴƴude eko waɗatno nden ko e enen ne nafata en ɓaade tubakoɓe gaddi hono ko wayi noon gaddi civilisation mumen mbi ko ɗum woni civilise en jii joni ni hay konngol ngol ni en batti hutorade ɗum carrel ene civilise e noon mbiyeten ɗum pular ko wiyete ko civilisé en jeehi ha en batti waɗi ɗum nafanno en ko enen hande oɗo saaha taw ɗum ɗon foof eɗen goppa ɗum kala ko mawɓe men mbaɗatno yimɓe ƴeewa gandanɗa hoorema ko référence uji mabɓe kamɓe yimɓe ɗum wona e référence meɗen donc holko waɗi apparaître e ko kalmi ko biyata ko la crise des valeurs selon recherche ujam gila tan première guerre mondiale gila avant mum ni mais surtout première guerre mondiale gila waɗi hankadi crise des valeurs ɓeydi nadde par ce que en jii nden e waɗanno e haareji ɗi gandanɗa hoorema kankam ko haareji affaire diine ene waɗanno ɗum ko dans le cadre de la religion mais en jii sakket ɗo watta ko wiya ko comme ça guerre mondiale Chine walla mbiya États-Unis ene wadda e ɓeer la première guerre mondiale France Allemagne holko jibini yimɓe ene mbarodira mo gandanɗa hoorema yimɓe hokkodira pono hokkodirde respect
ene mbaɗodira e koye mumen guil ɗon ɓe mbi ko crise civilisationnel, c'est à dire ko neɗɗo humanité hankadi boni on sahaa nde guerre waɗanno nde enen ɗo ko jam wonno ɗo, enen ɗo ko neɗɗo fof ene hokka respect muɗum, neɗɗo fof ene hokka gandanɗa hoore ma ko foti tottede ko ha timma, jam ne wonno, kisal ne wonno, ene remerno daño, ene awerno kadi daño. Nden la première guerre mondiale guille waɗi hankadi ko addi ko wiyete ko la crise générationnelle, par ce que neɗɗo tan huccide neɗɗo tan jagga ferel ma pella ɗum ɗon yimɓe mbino ko humanité, vraiment humanité hankadi wonti sauvage, holno neɗɗo huccitirte neɗɗo ene fella ɗum ha wara ɗum. Donc guila nden fuɗɗi hankadi ndi guerre o ɓenni nde hankadi watti wadde différence entre la tradition et la modernité, woni holɗum ko ɓooyi ko tawa ene wonde ko hesɗi. eyyi kamɓe noon kamɓe gadi wadde subir ɗum ɗon on ɗon probléme kamɓe tubakoɓe, kono won pensée ji kewɗi garɗi hen ene ballita wonde kamɓe koɓe mbaɗi développé caggal première guerre mondiale ko, soɓe cari ɗum e aduna he eɓe mbawi kadi ɓeydade gagnade yimɓeɓe ko mbiyata capitalisme ko. Kono kam crise o normal fuɗɗi ko ɗon jiɗodiral gandanɗa hoorema tan taw ko gonga e gonga aussi e aduna, respect envers mawɗo aussi e aduna, référence surtout référence woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema oɗo ko référence kala ko wawi wadde guila on ɗon saaha aussi e aduna, diine guila on ɗon saaha natti hewde e aduna. ɗum ɗon noon ɓeeɗo oɗo crise noon ko oɗo crise ene wayno sara e aduna he guila la première guerre mondiale 14-18 walla ni bien avant, won wiyoɓe ni ko bien avant, kono surtout ɗon nde tawno ɗon hankadi ko neɗɗo yii ko ɓuuri hawnade, neɗɗo yii ko neɗɗo ene wara hoorum, ene wara bandum, yimɓe ne kaɓa, leyɗele ne kaɓa, donc wiya neɗɗo en tant que miijotoɗo so yeehi ha watti warodirde goɗɗo, donc ɗon hankadi haqqillaji boni, hankadi référence natti woode, gilli gonga natti hankadi ne hewde, jaam aussi e aduna he. Donc noon ɗum ɗon ce sont ces problèmes là ndewi ha mbaɗa transféré ga e men ga. Donc ɗum ɗon woni ko jiiten ɗo ko wiyete mondialisation ko, kamɓe ɓe gowri ɗum, mais enen noon ko enen ɓuuri tampude hen. Enen ɓe mbaɗi en colonisé ha gandanɗa hoorema sukaɓe natti jaggude mawɓe comme des références, surtout mawɓe men enen en tant que la jeunesse. Hande sa namdima ɗo kiƴam walla ko ɓuurimi seeɗa walla ko woni less, a wi ɗumen hol référence ma walla hol idole ma, ene tiiɗi ɓe gaddanma neɗɗo jeyaɗo e wuro ngo ɓe goni ngo, ene tiiɗi ɓe gaddanma hen référence te effectivement neɗɗo mo jeeyɗa wuro foof sa wuro aɗa wone wuro yimɓeɓe ne mbayi hewde ni, aɗa jogui jinnaɓe, aɗa jogui takkiɓe, saɗa jinnaɓe ma normalement ɓeɗo goto mabɓe ene wawi wonde, ene foti wawde wonde référence. Mais gandata en jaayila gandata ko ɓe jaayima e meɗen hande oɗo saaha kalmo mbiɗa woni référence muɗum waɗata repartir ruttito ko gandanɗa hono ko États-Unis walla yaaha France, haalanma ga Karl Marx walla wima Hegel walla wima goɗɗo, haalanma goɗɗo wima George Washington walla wima Abraham Lincoln, taw ɓe ko États-Unis goni, taw noon de y a des références ici. Donc noon haqqillaji ɗi mbaɗa formaté, gandal ngal joguinɗen nden ngal waɗa tan comme no rende kaddi men ndi itta ha paari werla, kamɓe koɓe gaddi ko ɓe mbaɗi ɗum hen. eyyi donc ɗum ɗon aussi wonti virus e nder haqqillaji men he, wonti virus e nder haqqillaji men he, hay Bob Marley ne haala ɗum o wiyata ko mental slavery noon ko esclavage gandanɗa hoorema haqqille neɗɗo gandanɗa hoorema e nder haqqille makko ko gomnaɗo wonde ko ɓuraɗo e nder haqqillaji men, eɗen gomi wonde kala ko tubakoɓe gaddi ko ɗum woni ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni ko woni gonga ko ɗum woni ko poɗɗen rewde. La raison ɗum ɗon du en jejjiri mawɓe men, en natti heɗadeɓe hande ko keɗotoɗen woɗɓe en tant que min kaldami ko la jeunesse walla minen en tout cas komin keɗoto hande ko ummi caggal leydi taw ko des blancs tubakoɓe e woɗɓe ɓuuri hewde komin keɗoto mawɓe. Joni ni pour gara tawa sugo ene ɓalli mawɗo ene jagga mum gandal, c'est très rare, wona hunde wemde pour tan gara tawa tan cugo ene ɓalli mawɗo ene namdo ɗum surtout ko ɓenni, ɗum wona hunde wemde. Tradition est laissée en rade. La preuve
hande hay so neɗɗo jaggiɗo hen caaya mum ha moƴƴi ɓorni waɗi en tout cas waɗi habillé d'une manière traditionnelle woni ɓorni ko gandanɗa hoorema hanki so yaade guiƴu hen tan jalanmo mbiratmo kanko ko neɗɗo baɗɗo révolu woni ko neɗɗo hanki donc ɗum ɗon fof waɗi prouvé ko ha joni haqqillaji ɗi ko formata cikkiren ko kala tan ko jeeyaɗo en jeeya koko ummi caggal leydi tan yo mana jeyɗen donc ɗiɗo probléme aji ko probléme aji gandanɗa hoorema naate men hankkadi waɗi en dominé no fewi no fewi no fewi no fewi ceerno Yaya il faut prise de conscience voilà prise de conscience voilà rien n'est plus valeureux que ce qu'on a chez soi ala fof ko ɓuuri wadde valeur ala fof ko ɓuuri hewde valeur voilà ha ɓuura ko goppuɗa galle ma ɗum ɗon ɓuuri wadde valeur tubakoɓe ɗum ɓe kolli en ɓe gandi ɗum ɓe kalama ɗo Napoléon sen daari hande pour tan yidde hollirde wonde gomde ko woni ko ene moƴƴi sen daari programme men tawa daari programme français par exemple dans les écoles ma yi héroji de la France nanɗo ene towna ene kaale jamma ñalom la civilisation française non la littérature française walla la littérature américaine walla la littérature britannique sa daari ma yi ko yimɓe maɓɓe mawɓe penseur uji maɓɓe mawɓe woni ɗo e waɗede valorisé en tant que minen min jaaha min jangga ɗum ñande foof taw wonɓe ɗo ni ɓurɓe wadde gandanɗa hoorema talentueux ɓurɓe forde nani ga hen ene oga banggue ga Afrique ga walla ga Fouta ga ene jejjira ko wayno hande ceerno Souleymane Baal en hande ene heewi komin poti haalde mum en tant que ko wiyoɓe la jeunesse consciente mais ɗum ɗon foof ko no mbimi ni les blancs ɓe lelni un système mo gandanɗa hoorema même sa yiiɗi haalde ɗum système o c'est ene muusi haska yiiɗi haalde ɗum système o ne muusi hande oɗo saaha sa wi hande oɗo saaha aɗa waɗa ceerno Souleymane Baal par exemple film walla hono ko way noon par ce que il faut aussi yimɓe ciftoro on ɗon ko fuutanke te ko on ɗon ɓe mbi selon l'histoire la première révolution mbirmi ko dans le monde ko ɗo fuɗɗi e Fouta en gandi ceerno Souleymane Baal ɗum ɗon noon ko joni aussi kadi hayso ko ɓe mbi ko to tawɗa yimɓe ɓe pinani goni foof won finɓe goni ɗon ɗum tagui jeunesse joni o hewɓe mbaɗi inspiré ɓeydima andude histoire ceerno Souleymane Baal kono pour enen jaggen histoire o ha mbaɗen ɗum ha townen ɗum ha gonga gonɗo hen o feeña aduna he foof c'est tout un problème par ce que kamɓe les occidentaux ɓe cali tan ko héroji meɗen pawe de héroji mabɓe te on ɗon sen kaali mum on woni héroji mabɓe kewɗi ko kanko wayi ɗum donc ko pour yidde tan hollirde vraiment crise générationnelle hankkadi crise civilisationnelle ari enen hankkadi mbatten tan ko consommé et puis tout on consomme tout woni en jaggat tan eɗen nattinay men kala ko ari en nattinay men eɗen gandi gonɗon koye haalde pour jooɗoɗa tan sara mawɗo ene haalanma ko ɓenni ɗum ɗon ko wona hunde wemde justement mi arta ɗon holko tagui ɗum systéme mbaɗaɗo mettre en place o way noon hande holko neɗɗo yewritta hande holko neɗɗo yewritta hande koye portable neɗɗo yewritta hande ko internet ɓe mbiyanma quand on so neɗɗo jogui internet wona tout a waɗat surfé ɓe mbi internet ko gueeƴ a waɗat surfé tan no gonɗo gadduɗo planche muɗum e dow gueeƴ ene surfani ɗum tagui ɓe mbi kala ko jiɗɗa andude yaato internet alors que les vieillards qui sont là sen dit Amadou Hampâté Bâ wiye un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle woni mawɗo so sankima wayi tan kono suudu defte sumini eɗen gandi ɗum ɗon foof so tawi en belsinima ɗum vraiment ken funtaɓe portable gaddaɗe ɗe nouvelle technologie gaddaɗo o ɓeydima kadi wadde en majjinde en par ce que ko ponnoɗen andude e men foof en ɓeydima majjude ɗum ko temps mo ponɗa wadde conservé réservé du moins e jinnaɗo ma namdoɗa ɗum o on temps mbatta ɗum koye Facebook on temps mbatta ɗum koye YouTube jeeɓade vidéo taw ko américain ji gandanɗa hoorema la plupart temps ni qui n'ont aucune importance to leydi mumen to côté kay développement leydi enen ɓe ɓuuri en wawde ɗo heɗade ɓe so sen ƴeewi leydi mabɓe to ɓe goniri toon ko divertissement côté ni hay leydi mabɓe to ni ko ɓurɓe wawde wadde développé leydi mabɓe ɗi ɓe jaaha hen donc ɓen ɓurɗen ɗo wadde ɗum ɗo ɓen ɓurɗen ɗo wawde townude eɗen mbadda héros comme les artistes
taw gandanɗa hoorema wona hay révolution so woni les artistes africains kam wiye ɓeɗo par exemple taw ko niveau reggae wonɓe gandanɗa hoorema ɓe kaɓalanoma ko toujours ko waɗa valoriser la culture wiye noon kono noon ɓurɗen wawde heɗade koɓe gandanɗa hoorema hay toon ɓe ngala toon importance no fewi eyyi ɓen ɓurɗen wawde heɗade donc hunde nde donc c'est un véritable probléme woni ɗon ɗum tagui en majjude wasde namdade en kadi en majji en gonti tumarankoɓe ko hono noon tan donc ɗum no watte ko virus nanda men donc ko systéme eɗen gandi systéme foof ɓuuri mettude change ude ta wi systéme tan a haali hunde mettude change ude par ce que systéme ko ensemble élément aɗa wawi bonnude ɗo kono yesso to taw tan a bonnani ɗum ene wayno ha joni a réglani ko jiɗɗa ko ni donc hay hande no yimɓeɓe mbayi ni kala ko neɗɗo wawi ɗo salade hande sa dañani yimɓeɓe foof ndenda ɓe mbaɗa éliminer le systéme toujours an ligguey ma ruttirto caggal tan ceerno yaa kadi mi weltanimama nde tawno ɗo joni kam kalmi tan ko rendo nden e rendo joni hol ko addi ɗum no wiyno ceergu ngu holko addi ɗum mi haalanima holno ardiri ni donc mi ƴeewa jumpude e développement nokkuji men ɗi eɗen gandi Fuuta kadi Allah ne fecci ɗum ko gandanɗa hoorema ko probléme mawɗo ɗonne kadi je vais dire que c'est un système ɗonne kadi ko système mo gandanɗa hoorema ko enen cosan ɗum koye men ko ɗo woni gila des années on système ne kadi pour libde ɗum wona hunde wemde donc koko ñiɓi wona gabagol tan yandinta ɗum ɗaɗi koko naati nder woni holon système c'est vrai que c'est la famille nden no certirirɗen ni fof no certirɗen kinɗeli fof enen fof c'est la famille goto fof ene andi place goɗɗo on goto fof ene hokki respect goɗɗo on on vivait en harmonie malgré on situation nden ko noon wano hayso komin tawaka mawɓe ene kaala eyyi donc mais arrivé à un moment donné waɗi ceergu nde tawno neɗɗo wawi tan ko wadde assuré jamanu muɗum kono jamanu sukaɓe ma an mbaɗa tan ko wadde ko cikkuɗa ene taga ɗum jomumen fewde ko kono ko feere ko Allah jogui ɗum tagui yika on certain moment yimɓeɓe gone ceergu kinɗeli ɗi ɓe ko ɗum ɓe ko ɗum ɓe ko ɗum yika gandanɗa hoorema serdi Fuuta ɗum tagui développement Fuuta woni hunde mettude hande oɗo saaha kinɗeli ɗi no mbayi hewde ni ɗum tagui projet ji men so ngari ele pour daña yimɓe waɗoɓe adhéré à 100% c'est tout un problème holko addi ɗum noon goto foof en fiito becce mboɗo waabi min ala ɓurɗomi eɗen gandi ɗum kadi aussi wodano nden goto foof ene andi tan place mum goto foof so tawi tan méritani wonde e poste foɗantako mais joni tout le monde est leader ɗum tagui hande oɗo saaha kala gadduɗo projet mum pour yidde wadde développer Fuuta il omo jogui des grands problèmes et population mo gandanɗa hoorema mo tawi ɗono pour mbawa famandemo c'est tout un problème ɗum ene jeeya ko gandanɗa hoorema projet ji kewɗi ene gaara e Fuuta jaka te Allah ne hokki Fuuta chance Allah hokki Fuuta chance ko enen fulɓe ko jamreɓe fulɓe mbawi tan ko yiilade kadi fulɓe kadi so jiilima alhamdulillah ne kewi yirtude kono fulɓe yiiloytoɓe ɓe noon les émigrés là eɓe jogui projet ji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema ɗiɓe gaddata ɗo ene ronke yo yaah surtout e rendo men rendo meɗen Fuuta addi ɗum noon ko oye division mo gandanɗa hoorema nden yimɓe ne gonno dans l'harmonie ɗum ɗon joni natti joni waɗi fossé entre no wano nden ni ene wano joni ni joni an kadi rendo men wonti rendo ceergu rendo men wonti rendo ceergu han kadi ko ɓenanto ɓenani ga ɓenane galleji surtout noon noɓe kewiri ni ɓe mbi ko joni miruji ɓuuri hewde kono ko joni sutur kadi ɓuuri mankude aɗan gandi yimɓeɓe mata kam so waɗama heɗɗa o comme ça mir ni firti mata o jomum yiɗi ko sutur wona joni noon joni suturaji ɗi kadi ɓuuri mankude e aduna he donc ɗon fof kadi ko ma watte haqqille mais pour yidde wadde artude tan e rendo men holno foti waɗirde développé ko déjà
on ne peut pas se développer dans la division. On ne peut pas se développer dans la division. Yimɓe ɓe mbawa wadde développé e nder ceergu. So tawi oto yaari banggue mum oga yaari banggue mum yimɓe mbawa wadde développé ko wiire ko tan so no wiyatno ko ala hoore yahata kono ko waɗi koye kewɗe kadi vraiment yahata donc ko ɗum ɗon woni ɗon hankadi hay goto hoolaki goɗɗo ardo ɗum hay goto hoolaki goɗɗo ardo ɗum donc rendo men ɓaade ene jogui des chances yimɓe gandanɗa hoorema suusɓe ɗanngal ene ɗanno ene gadda nafar ko so ɓen gaddi ɓeɓe tawi gaɓe jagguiri hen juuɗe sappo mais onen fof eɗen gandi holno foti des projets boniri en enen fuutankoɓe taw ko jaariri noon walla neɗɗo gandanɗa hoorema dariɗo guila ene famɗi ene dari pour développement wuuro mum yimɓe jiiramo wonde o wonko e hollude yimɓe wonko andi walla wonko e hollude yimɓe kanko ɓuuri yimɓe wuuro he donc minen kala ko wawi addude on va pas adhéré min ndewata hen par ce que oɗo ni tan o woniri ɗo omo holla min kanko ɓuuri min ɗum ɗo ayi konguji kadi ene mbayino leydi walla mi wiya kaariyel addi oɗo projet kono ɓaade kaariyel wona e leñolam woni kaariyel woni koye ngoltol leñol donc minne mami ƴeewo minen kay ko kene fewno wuuro ngo ko il faut ko leñol amen wonata il faut ko min yahata mi adduya mi jaɓata rewde e kaariyel mais eh bien ce qui fait que sa yeehi anena addi a addi woɗɓe ɓe mbiya ndewani hen walla goɗɗo o e mo mbinɗa rewani wiya rewani e ma donc c'est ce qui fait problème men nanɗo kadi hen sahaji en mbatta raisonné en terme de mérite neɗɗo ko mérite ko hokketaki ɗum sababude o wona the right person no anglais mbiyata o wona neɗɗo ganduɗa poɗɗo hokkede o par exemple joni taw kanko ko leñol makko ko gongol omo jogui mérite wonko foti nafde kono wiye o wawa wonde ɗum sababude o wonani ngol leñol walla wongol ka leñol donc ɗum ɗon kam c'est un véritable probléme mo gandanɗa hoorema des fois sax amin gona à l'université min gandanɗa hoorema min sehilaɓe men ɓe woni jolfuɓe somin kaali tan so yaɓoyi ɓe kewi wiide min ko onon vous n'avez rien à dire ala fof ko kalton onon ha joni probléme de caste nane ley nokku mon ha joni probléme de ɗum ɗon nane nokku mon yeyi ko hunde tan hawnide min je lis quelque part wonto lire ceerno Souleymane Baal kañum ɗum ɗo fof inégalité o ko hunde nde gandanɗa hoorema o haɓinoma hen te kanko aali wadde révolution Fouta o haɓinoma e hono ko wayni mais malgré tout ça comme ko no mbimi ni eɗen manki rewde e référence uji men surtout ɗum tagui ɗum ɗon foof ene wayno oppama neɗɗo rewata tan ko kalɗo ko waɗi ɗum arrangé neɗɗo ndewata ko gandanɗa hoorema ko haali ko ene wanma arrangé ko on ndewata donc c'est le problème que nous vivons actuellement so yiɗi ko haali ko wasa jaadade kono so tawi ne wanma arrangé tan ko ɗum ɗon ndewata donc c'est ce qui fait que Fouta jogui caɗele développement hande oɗo saaha nde tawno wuuro wawa wadde développé gaga toɓe ndentani gaga to neɗɗo kala ko foti hokkede rokke hakke mum ha timma kala wuuro ngo ala ɗum walla kala nokku mo ala ɗum ene wayno yakata américain ji mbiyata ɗum ko the right man at the right place woni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut neɗɗo ko handi ko yo hokke ɗum tan eyyi kono neɗɗo so hokkaka ko handi ko nawata ɗum ko gandanɗa hoorema gandal ngal jogui ngal so tawi waɗaki hen respecté yimɓeɓe ɓallima kutori gandal ngal eh bien c'est ce qui fait que kankone gandal ngal yahata ko banggue goɗɗo donc ɗum ɗon woni vrai probléme men ceerno Yaya ɗo holko haɗen wadde développé surtout développement o il y a beaucoup de division te kadi j'ai peur nde tawno so probléme waɗi nafata ko taw ñande foof aɗa yiya wonde hunde nano nana usto joni joni aɗa namdo kam aɗa wiyami so tawi ene waɗi un futur certain mais min personnellement j'ai peur mboɗo huuli somi yi situation no wayirir ni par ce que woni tan koye ɓeydade la situation devient gandanɗa hoorema beaucoup plus catastrophique chaque jour joni han kadi yimɓeɓe goni tan koye ɓeydade serde mo namdiɗa mowne mo namdiɗa foof wiyanma ko minen de sanga amen hayso wuuro ngo no sertuno wona honi ni ono so namdi mo ɓurɗo ɗum mawnude wiyata ko minen de sanga amen haysko wuuro ngo no sertuno wona honi ni mais où va notre village neɗɗo foof woyorto
ko caɗele c'est vrai aɗa foti woytade caɗɗo rendo ma mais surtout noon caɗele wuro ma par ce que ko ɗon wonde gumiɗa ko ɗon woni source ma ko ɗon woni origine ma donc wuro ngo kam en jogui probléme dental en jogui probléme dental noon yimɓeɓe mbaɗani touché ke safrata ɗum ko yimɓeɓe memani ɗum taw d' abord ha joni yimɓeɓe goni koye ɓe ene wayno ɓeydade addude crise o ni par ce que sa wi kaariyel en e kaariyel en oto yaade mumen a huccire ɓiɓɓe ma a wi kaariyel en oto yaade mum ainsi de suite ko ni ko na a yewtide mumen a haalni ɗumen ko gandanɗa hoorema hunde ko daray so mawni ko on hakkille mawnita neɗɗo guila ne famɗi sa andini ɗum kaariyel walla mbiya ɗum kaariyel en gañma walla mbiya ɗum kaariyel en ɓuranima guila ne famɗi a waɗi ɗum inculqué e haqqille ɓiye walla ɓiye addi hono haqqille baɗ noon a haajahi ɗum so ce qui fait ko on so mawni on ne kañum ne jogoto ko hono honɗon haqqille so ce qui fait ko on so mawni mo wiya yo rento guila mo famɗi o on kala ne wiya yo rento mum pour affaire développement o hooltako ɗum voilà manque de confiance surtout holko haddi manque de confiance on ko guila départ ko guila bas âge so jomum rentinama ɓe foti takkodirde ɓe foti sirlodirde ɓe foti ɓe gandanɗa hoorema yewtidde sababu ko kamɓe ndendi wuro ngo so jomum rentinama ɓen guila ne famɗi c'est ce qui fait que hayso ko o mawnin o foti yadude e ɓen soɓe pewji kala koɓe pewji kanko omo jogui marche arrière mo yarata hen nde tawno o hoolaki ɓe o fewjidde ɓe c'est ce qui fait que à un moment donné hunde nde fuusa kala ko eɓɓana fuusa ɗum ɗon ko véritable probléme meɗen rendo men hannde heewi ko fuɗɗa lelna ronka yeeya mais ko crise des valeurs o mo kalanomi nano ha joni ko kanko wone continde manque de confiance nde tawno hoolari eggini hoolare noon en jii hankadi yimɓeɓe ils sont capables de tout aɗi neɗɗo mo ɓurnoɗa hoolade taw ko kañum gandanɗa hoorema waɗanma gueɗe ɗa meeɗa miijade ɗum ɗon foof en jii ɗum donc c'est ce qui fait que ɗum foof so andi mondialisation o no wayni ɗum addanta kadi so yante kadi jomum ko watte inculqué haqqille mum guila no famɗi ko walla ko addoyta nana yimɓe woɗɓe ne kaala ko par ce que il faut aussi faire la part des choses en jogui ɓe gandanɗa hoorema ɓen ɗon ɓe meeɗa wadde inculqué haqqillaji sukaɓe mabɓe yo ndento ɓe walla yo ndento ɓe kono ɓen ene jalta jaaha e beddol gaddoton jikkuji e nder galle he ɓe daara jikkuji ɗi ɓe kajorako donc way kono gotum ni way kono gujjo e moftude gujjo ni donc c'est la même chose c'est ce qui fait que ceerno yaya hande oɗo saaha rendo meɗen développement meɗen ene gandanɗa hoorema ene muusi nde tawno so jii mbaɗa wawi waɗa insisté e dental ngal kalden ko développement so jii mbaɗa waɗa insisté e dental ngal c'est parce que développement walla ɓamtare wawa wodde to ceergu waɗi donc noon ceergu ngu noon pour iwa il faut yimɓe ɗe dokkodiri confiance il faut goto fof hokka goɗɗo o confiance e confiance o noon fuɗɗoro ko guila law confiance o fuɗɗoro guila law ɓe mbi neɗɗo ma hoolaki ka hoolaki ɗum tan neɗɗo ma hoolaki ka hoolaki ɗum tan aussi vraisemblable ko haali ko no wayi nangudude gonga foof ɓa tan a hoola himo won ko ñawata e haqqille ma wonko ñawata e ɓerde ma autant pour moi donc enen noon ko ɗum ɗon woni ɗon eɗen poti jaggodirde hen yimɓe baba crise des valeurs o ari c'est vrai wonko gaddane ɗen aduna boni mais il faut mbaɗen réagir caloɗen nadde hen par ce que en jii exemple ari la Chine woni Chine nde aduna fof wonti capitalisme ko ɓuri hen wonti capitalisme pour mi waɗa expliquer capitalisme ko recherche profit woni gandanɗa hoorema kala ko mbawmi addude e nokkuma taw min ko intérêt jiltomi hen intérêt kadi ko individualisme woni min capitalisme yaadi koye konngol min guila capitalisme kadi sari e aduna he yimɓe kadi ɓeydidi kadi jogade probléme nde tawno min so heewi tan dental ko yawata wonde to min woni eyyi min to woni dental yawata wonde toon en jii Chine de Mao Zedong kamɓe ɓe koye communisme ɓe mbaɗiri développé Chine en enden ko gandanɗa hoorema ko local ko jeyɗen ko d' abord mbaɗen ɗum conservé kolodiren e nder koye men ko jeyɗen ko mbaɗen ɗum conservé kolodiren e nder koye men en jii chinois ji no mbayi ha chinois ji ne kaɓa e koye men chinois ji ne kolodiri e nder koye men ɗum tagi ni chinois ji ne mbiya raciste uji par ce que ko koye mabɓe ɓe ɓuuri wawde nandirde
eyyi kamɓe nde Mao Zedong sahande on ɗon kanko waɗi ko nationalisation ha ko jeyɗen ko mamiraɓe men gandanɗa hoorema goppi ko ɗum yo ɓuran en ko ummoto caggal leydi ne ara kamɓe ko noon ɓe mbaɗi inde ko noon waɗi inde avec Mahatma Gandhi en jii wutteji ɗi ɓe ɓornoto ko ɗum rewi inde ha hande oɗo saaha sen jii vestiment ji ɗum ɗo port vestimentaire o sen daari woni ɓornuki ha joni ko ɓornuki cosaan ha joni ko yittoran wiide idéologie kadi mamiraɓe gadduno ko on idéologie ɓe ndewi woni holno poɗɗen waade ha mbaɗen développé sen daari ko wayno inde en Chine en ha joni ko Mao Zedong en gadduno e ko Mahatma Gandhi en gadduno ko ha joni koye ɗen koyɗe ɓe jaɓɓi donc société mo ala référence ko société jahowo yanoyde kadi société mo ala référence ko société beɓɗo wadde beɓɗo nadde aɗa yimɓe sa tawi ɗumen mbaɗi ancré e valeur uji men tan ene ñiiɓi e valeur aji mumen tan sa wi aɗa ara aɗa yo mana aɗa ɗuminin ɗumen aɗa fusi ɗumen wona hunde wiyam sa tawi yimɓe ne jogui gardiɗo a weeɓata hay pusa ɗumen kono sa tawi yimɓe ɓe ngala gardiɗo ko ni wona goto fof ne wi ko kañum goto fof wi ko kañum ɓen mbeɓat ene wayno jaylade e ko ɗum addi noon probléme aji ɗi hande oɗo saaha vraiment yimɓe ɓe tampi fuuta hankkadi no wano nden yimɓe ne jogui nostalgie wayani noon ha joni hen kadi goto foof wayi kono weela yimɓeɓe hankkadi jangguinta ɗumen ko l'internet hande a yiyat cuulel fina tan jagga pose kesso walla jagga façon ɓornuki keesi holto yi ɗum o yi ɗum ko à travers la télé taw gandanɗa hoorema en yiidani les mêmes réalité taw gandanɗa hoorema wona réalité ko woni toon ko wona ɗum woni ga ko tagui ɓeyto ɓornade ɗum ko ɗum ala ga donc holko tagui enenne eɗen ndewa hen ɗum ɗon sen jimbaɗo hakko oɗo yewru c'est parce que gonmi koye haalde holko tagui mi wiide j'ai peur holko tagui mi wiide mboɗo huuli société mo ɗum woodi société mo gandanɗa hoorema ha joni ko ummoto caggal leydi ɓuran ɗumen ko woni ɗo ko woni nder leydi ha joni heɗade wonɓe ɓuran ɗumen heɗade jinnaɓe mumen donc on société janggo e jaam ɓen soɓa ha so mawni ene wayno koɓe keɗino to ko ɗum ɓe ndewata ɓe ngala haydara koɓe koccatay e jinnaɓe mabɓe e toɓe goni ɗo donc so yimɓeɓe mawdiri noon ɓe gontata ko des déraciné yimɓeɓe gandanɗa hoorema ngala aada ngala cosaan yimɓeɓe ngala aada ngala cosaan noon way kono Marcus Garvey wini ko lekki dariki ki ala ɗaɗi lekki dariki ki ala ɗaɗi noon ene wayno wawi tan ko yandi donc ko ɗum woni kam vraiment un véritable probléme mboɗo huuli kono kadi saha foof aɗa yiiya ko gandanɗa hoorema ene tagma jogade confiance par ce que hande quoi qu'on puisse dire hayso référence weeɓani wayno Nelson Mandela en kam ko référence uji kadi hewɓe nanɗo hen c'est des madibistes en mbi ko men ko Nelson Mandela ndewi ko Madiba ndewi ɓen ene ndewa les enseignements de Madiba woni Nelson Mandela on ɗon noon so jeunesse o watti haqqille mum ko wayno Nelson Mandela en ene wayno en mbaɗa développé nde tawno ɓen gadi addude fof ko pouvoir yaafuya yaafade eɗen gandi yaafade ko ƴeeñi hende Nelson Mandela ene hollira pouvoir yaafade donc hono way noon en jii jeunesse o ene watte ɓen haqqille donc ɗum ɗon fof ne hokke en courage yen jaa mais sen mbaɗi sen peesi on ɗon ka e probléme aji kala mon ɗi c'est ce qui fait que sa waɗi contraste o vraiment ko ɗum to ɓurata hewde dole sa renayi ko moƴƴani ko jiiɗen ne waɗa ɗo ko ɗum jogori foltoyade ko moƴƴi seeɗa ko jiiɗen jeune uji ɗi gandanɗa hoorema waɗɓe conscient ene ndewa ko ɗum ko ɗon woni probléme o donc min kam so ceerno yaa so tawi a waɗi kam permettre mbawmi wiide tan ko hande oɗo saaha en tampi en gandanɗa hoorema en lorli en résumé ko noon mbiyatmi addi ɗum foof ko crise des valeurs o rendo men natti wade no rendo hanki ni sababude référence ala sababude confiance ala sababude respect ala kala wonnoɓe sehilaɓe hanki nana ceerde wonnoɓe sehilaɓe hanki foof nana ceerde c'est parce que ɗum ɗon ko mode de vie occidental woni ɗon tubakoɓe jiɗiride hono noon ɗum ko civilisation mabɓe kono enen ɗum ɗon wona civilisation men la preuve guila hunde ari ɗo probléme aji ɗi ene wayno ɓeydi hewde to enen ɓeyɗen hewde ɓeyɗen jogade probléme aji donc c'est ce qui fait que hande oɗo saaha vraiment yimɓeɓe ene tampi
pour tan raɓɓitinade ko ɗum ɗon kam jinnomi haalde hen. Ceerno Yaya so tawi aɗa jogui goɗɗum ko namdotoɗa. ewa mbaɗa andi tan koni tan mi yejjitni haalandema kono an haala ma ne yuɓɓi heddi tan koko ɓeydata hen haadi kadi nangue laari muddi mbaɗa andi kadi en dañi handicap seeɗa kono aɗa wawi jokkude tonga hay sano janggo kadi yimɓe dutto e golle mumen. eyyi fuɗɗima hirde mi salminima mi weltanimama kadi encore une fois vraiment yewtere wande ni ko yewtere wande fayida no fewi. ɗo joni guddiranmi tan ko yidde wiide vraiment mi weltima en mi yewti ɗo hen ko gandanɗa hoorema ko heewi ɗum ɗo crise gandanɗa hoorema civilisationnel o holno ardire men holno jayire men ɗum ɗon foof vraiment mi yewti ɗo hen e kadi holno yimɓeɓe poti waade ha janggo e jaam mata gandanɗa hoorema gurdam mumen ne waɗa nafoore. Il faut d' abord ko confiance hakkude meɗen ene foti wadde confiance hakkude men kala gadduɗo ko moƴƴi enen foof ndenden ɗum ganden c'est pour l' intérêt général ko wiyete common good ko Amérique naɓe mbiyata common good ko l' intérêt ko intérêt général kala gadduɗo ko moƴƴi yimɓeɓe mbaɗa ɗum kala gadduɗo ko gandanɗa hoorema kadi wona ko nawata en yesso aussi no mawniri jomum mawniri foof il faut kadi yimɓeɓe jogo le courage gandanɗa hoorema wiide enen waɗi en ɗo ko l' intérêt général mais pas l' intérêt particulier enen ɗum eɗen jiiɗum neɗɗo wawi addude ɗo ko gandanɗa hoorema ko l' intérêt particulier jiiya waɗa yimɓe jo ɓorni wutteji naafi keƴi ndewa hen pour kañumen par ce que intérêt mumen nana ɗon eyyi ndewa hen ɗum fof eɗen jiiɗum donc ɗum ɗon fof guitten ɗum dokkodiren confiance surtout référence o kadi kala wonnoɓe référence men hanki ɓeyɗen hokkudeɓe confiance hande ɓeyɗen kadi rewde haaluji mabɓe donc en grosso modo ko ɗum jinnomi hen haalde kala ko tara hen vraiment oɗon jaafo oɗon jarlo ko yidde tan kadi rennude e moɗon mette gonɗe e ɓernde ɗum tagi kam vraiment haalde ɗum ɗon foof oɗon jaafo hen oɗon jarlo hen kala hen ko tara donc on jarama mi salminima.
Stand.